Crypto wallet ɗume on woni crypto wallet? Ko fuɗɗata wargo ha brain goɗɗo nde ɓe vi crypto ceede on kam, goɗɗo ƴaman to tunda ɓe vi ceede on haton goɗɗo watta saving majum, hato goɗɗo resata ɗum. To ɓe vi wallet komoye andi majority himɓe ɗo on wallet, haɗɗo on himɓe fere ɗo resa ceede maɓɓe, so na non bo jiba ma on wallet ma. To ɓe vi crypto wallet, wallet on je ɗo hosa digital currency. En vi digital currency hanjum on crypto. Wallet on je hosata crypto, kala crypto pat ɗo mari wallet majum ha resata ɗum, bana ceede aɗo mari wallet ma ha watata ceede ma, ko ha jiba ma, ko pos ma fere, ko boro. To ha crypto wodi wallet je jogata crypto mai. Jotta ba ɗo misalu, to a lara ɗo misalu, a lara ɗo wallet on, amma ɗume ɓe holli BTC on ɗo nasta nder mai, Ethereum on ɗo nasta nder mai, banni haɗɗo fu wallet on je jogata digital currency. So en ɗo mari types of wallet. Bako en yecca types of wallet, wodi ko viyata hot wallet, wodi cold wallet. Hot wallet hanjum on kala wallet je naftirta internet pat, bana irin Binance en, ko Trust wallet en, kala wallet je naftirta internet pat ɓeɗo vi'a ɗum hot wallet. Cold wallet bo kala wallet je naftirta internet pat, ko hardware wallet ko kuma paper wallet. To two types of wallet je en mari, en ɗo mari custodial wallet, en ɗo mari non-custodial wallet. Custodial wallet hanjum centralized wallet on. Ɗume on centralized? Hanjum en vi hunde je wodi ɓe ɗo mari control dow majum. Ba yotta ba Binance be Bybit, wodi company je mari Binance, wodi company je mari Bybit. Kala exchange ɗo pat to a wari a maɓɓiti ɓe ɗo mari wallet maɓɓe je ɓe foti ɓe aɗa saving crypto ma ha totton. Amma ɗume wodi ɓe ɗo waɗa control majum. Hande Binance to a mari ceede foti ɓe vi'a ɓe maɓɓi Binance ma, ko so to a wari a waddi evidence ceede ɗuɗi, ɗume on, no a heɓiri ceede mai, kaza kaza. Ba a andi banki on, a laari banki is centralized, hanjum wodi ɓe ɗo waɗa control majum. A foti a mari ceede ha banki mai, ɓe vi'a hande a fotai a itta ɗe. To ɗo hanjum on misalu custodial wallet. Wallet on je wodi third party himɓe je ɗo waɗa control dow majum, bo private key majum ɗo ha himɓe mai on, hamɓe tan. To a wari a maɓɓiti aɗo mari username ma be password ma je a warta a nasta, to a wari a nasti a waɗa accessing wallet ma. Amma asali passphrase je wallet mai ɗo ha marɓe wallet exchange mai. To wodi non-custodial wallet, hanjum bo wallet on je decentralized, wala mo watta control majum, an on. To a wari a maɓɓiti ɗum ɓe hokkete private key ma, recovery phrases, mi hollai mon misalu mai. To ɓe hokki a recovery phrase mai, word on guda 12 ko 24 wala no wala. Hanjum ɗo misalu mai hanjum ba Trust wallet be MetaMask mi hokki misalu bana akwati ɗo, asusu ɗo. A lara ɗo hanjum misalu je non-custodial wallet. Ɗume ma'ana mai? To a wari aɗo resa ceede ma haɗɗo hande, nda en vi'a ɗo private key ma on, to yahi majji ko asusu mai complete majji, wodi mo a nangata na? Wala mo a nangata. Na unlike bana banki, banki to a wari a resi ceede ma, ko ba wallet ji non-custodial Binance ma, to private key, to username ma ko password ma majji, a foti a ƴona customer care maɓɓe ɓe hokka ma password fere a waɗa accessing majum. Amma non-custodial hanjum to private key ma majji, wallet ma majji on ha abada, ceede ma majji, ko ɗume woni nder mai wala mo foti heftungo ma. Ɗo hanjum on bambanci majum. So bambanci non-custodial wallet be custodial wallet. Custodial wallet bana en vi wodi ɓe ɗo waɗa controlling majum. Non-custodial wala mo watta controlling majum, an ɗum watta controlling hunde ma. Ceede ma ha custodial wallet wodi himɓe je ɓe ɗo resina ma. Non-custodial bo an ɗon andi adadu ceede je woni ha nder wallet ma. To custodial wallet a tawan majority maɓɓe wodi a waɗan KYC. Non-custodial hanjum wala KYC. Custodial wallet fahin to password ma majji ɓe foti ɓe wartina ma. Non-custodial to recovery phrase ma majji,
cede ma majji no ɗuɗiri fuu no famɗiri pat ha abada. Bo non custodial wallet hanɗum is user friendly bana hanjum hanjum on yawanci ɓuri for beginner, goɗɗo mo fuɗɗi andugo hala crypto o ɓurata famugo ɗum ngam ɗum ɗo hoyi. Non custodial is more complex hanjum ɗo, soti goɗɗo ɗo mari andal sosai dow crypto mai. So kala wallet pat ɗo mari ko wodi ko ɓe wiyata wallet address be recovery phrase. Ba mecci mon custodial wallet hanjum yawanci recovery phrase mai kampaniji mai on ɗo mari ɗum. Non custodial wallet an ɗon resata recovery phrase mai ha molla misalu mai. So bon laya ɗo kala wallet pat ɗo mari hundeji guda ɗiɗi ɗo. Wodi ko wiyata private key, woɓɓe fere wiya seed, passphrase, sorry ɗo PASS on. Passphrase wodi recovery phrase pat ɓe ɗo wiya ɗum. Wodi public key hanjum ɗo wallet address on, ba andi account number ma on. So to a lari haɗɗo ɗume on passphrase? Passphrase hanjum on wojji ba security on, security words je to a maɓɓiti non custodial wallet ɓe hokkata ma. Ba to a maɓɓiti wallet fere ba ɗo ba trust wallet ɓe hokkete wojji guda 12 ɗo. Kala nde a maɓɓiti ha waya fere pat ko a yiɗi waɗugo accessing cede ma dole ɓe ƴamete a vinda wojji ɗo ba woni ɗo. Hanjum ɗo wala mo foti waɗugo guessing majum. To wojji ɗo to wari a majjini ɗum, wallet ma majji on ha abada. Kala nde a maɓɓitita wallet pat yawanci non custodial wallet ko trust wallet misalu ko metamask a laran ɓe hokkete word banni ko 12 ko 24 je a watta saving, ɗum ɗon bana password ma on. To ɗum wari ɗum majji wala mo foti wartungo ma cede ma majji ha abada. Hanjum disadvantage je non custodial wallet. To ɓawo mai bo wodi ko wiyata wallet address. Ɗume on wallet address? Hanjum bo ba andi account number ma on. Kala banki pat ɗo mari account number majum, ko mobile money ɓe viya yerɓinam mobile money ma MTN ma, ko layi fere a yerɓa ɓe yerɓina cede. So na bo goɗɗo viya yerɓinam account number ma yerɓina mo account ma je banki kaza. To ha crypto ɗume on account number je crypto? Hanjum ɓe viyata wallet address. Kala blockchain pat ɗo mari wallet address majum. Jotta ba ɗo misalu wallet address o jotta to goɗɗo yiɗi yerɓungo ma BTC, ayi wallet address o je bitcoin on, je trust wallet, sai a yerɓina ɗo misalu a hosari ko wallet address o a lari hanjum alphanumeric ɗum ɗo hauri jillidiri goɗɗo fotai dursugo ɗum. To a hosi a yerɓi mo sai a viya mo wallet address ɗo je bitcoin on fa. Ngam wodi ko sendiri crypto be normal cede je naftirta. To banki on to a wari a yerɓingo goɗɗo cede o yerɓinma misalu banki GT bank, a wari a subti first bank a lari cede a hollete dillata. To amma crypto na banni on ba. To a wari hande a yerɓinai goɗɗo yerɓinma wallet address o sai a yejjita a itti petel ɗo, to goɗɗo wari yerɓan cede mai dillan amma cede majjan ha abada ɗo. So to a wari a yerɓini goɗɗo wallet address o sai a viya je bitcoin on fa, ɗo je Binance on ko trust wallet ma misalu a wari a nassi o vi yerɓina wallet address ma ɗo hanjum wallet address mai a lari a waɗan copy on tan sai a yerɓina mo hanko bo sai o yerɓina ma. Ɗo hanjum ɓe viyata wallet address. Ɗon ɓeddata kugon misalu je non custodial be custodial wallet. Jotta non custodial wallet ba zamanu nane a lari wala banki ɓe vi min a lara goɗɗo umman ya heɓa ko less leggal ko less hayre o nyukkina cede mako. Jotta ba Jauro ɗo nda mo ɗo o wari o nyukkini cede mako ha less leggal ɗo, en hoddina leggal ɗo hanjum recovery phrase mako. Nyande ɓe wari ɓe soppi leggal ɗo pat ko wodi hayre fere joɗi haɗɗo a lari cede mako majji o fotai o hefta. To custodial wallet bo ba misalu haɗɗo en vi nda Musa hosi cede mako wari o hokki Adamu, a lari cede mako o andi ɗo Adamu, nde ummi pat o wara o viya wane hokkitam cede am, to o nyami cede ma o yoɓan mo cede. Ɗo hanjum typical example no a famirta bambanci custodial wallet be non custodial wallet. Ba mo hokki mo misalu mecci ma custodial wallet a foti a hosa cede ma a yara ba ha banki, a lari hanjum misalu ba Binance en ɗo, to cede ɗo ha Binance ko Bybit to wari a yejjiti password mai ko hunde fere wari fe'i ɓe wawan ɓe yoɓa ma cede ma.
to non custodial wallet ba trust wallet be metamax hanyum to a yejjiti recovery phrase ma wojji guda 12 ko 24 cede ma majji on handu fawa. So last bo en wari en vi wodi private key mana passphrase kenan mokki on misalu mai be wallet. Private key hanjum wojji je bokkata goɗɗo guda 14 ɗo ko 12 ko 24. to a wari a yejjiti ɗum cede ma majji ha baɗa handu fawa. To wallet address bo hanjum bo ɗo ba account number on je a yerɓinta goɗɗo yerɓinama crypto.